Dewel makko gonɗo ɗon o. Debbo? Eyi. Eyi. Alaa fof ko heddini. Ko haydara ko. Alaa fof ko heddini. O riiwi kam, o ƴetti kam, alaa fof ko heddini. Haydara. Mais mi waawi mi ruttoron, min so mi ruttiima mi anndaa, ina waawi mi mbadda toon. Taw janaani. Alaa aan, hoto acca tan mi jooɗo. Acca ko min nelma. Sa yii tan haale ko nelmaami ko, ɗum ɗon alaa baasi haydara alaa heen. Kadi ko goggo ma ko wiima fof ne ɓenna. Oto jaɓ naatde kay e won e domaine uji kadi aɗa wiya ɗum, dépasse. Ɗum ɗo ko min waɗi, mi yiɗaa bona. Mi yiɗaa kadi ceerno Moodi yaara nii tan. Nii tan yaara nii, wallaahi mi yiɗaa. Walla firti ko mbeɗa wona e ngalu. Ngalu mo njogii mi o noon, ko seɓorta heen seeɗa, ko onon mbaawata wallude. Baaba. Onon mbaawata wallude, par ce que ko jooni mbiɗa wonde kanko o humani jinnaaɓe kala, ko arta ɗo kono.